Saka nini la mapi moja la maani dunia la tawa sino. Aji. Kunu mapi da. Unyame te man commander do ka kondoy. Aro duma nanya meti de. Bien sûr qu'Allah y a tout de wada piji ko yasi. Mais faut nous dire do. Le problème dans ça Adja. Arrête viens là, t'as vu go no, tu viens là. Comme nous dis-moi ya quoi. Aro duma ni. Saka gore jamu minda nila SMS. Wo babe ngan fala ya tinde bi ma. Oh non. John no ngane kon mi fala. Mi fala ma proposal de do hunde wote. Oui. Mi fala o kala zut to wamwa. Afani mi ya tonta. Man saya tuyoten fi Allah tuyoten. Artume No, anti kira andi wawa ta dum no. Kono fama ko fita be yalti biro am himbe be fo inna mi do dogi. A dogi nyande jour mariage ma. Ari ko mi libera ma kadiya kay andi simi hettoyte. Ni artay. Artay. Me billahi artay. Adja, simi mam nunna te dum nam jabante no ngara mi fena ni ma billahi. Parce que je veux pas te perdre quoi. Fala. Idem que moi, s'il te plaît, ni arta tu. Juste pour 3 mois. Comme 3 mois kade yote. Kuama billahi arta. E yote ide. Yote. Tawono dum ba be nganora di biro anyime be ngina ko sabo. Hani be kabila wuli to. Yalla ni ajar. Merci. Voilà. Haji. Andi kawndo ni fusti mi anda ma taw mi fala ya andi nam hore ma taw mo taw ko pula lugu ngal no mi yotuma kono amunyo to mais kono andi nam hore ma parce que komi ko hecci lan ko ami Allez, vas-y. Merde. Bon. Antiki da andi problem di ko yani kon ka. Ida andi te fota. Parce que min on joni andi wo sa hebi ko falada ha a ari a wakkili ke kali ha fi wata fadu kon ko falada don kon ha atani ke non joni a ike fadugol kon nu watta ko ya ittu hakkile ma de ngemu si wonami dum no wawi wonde sabu on tigi ça fait nawnare na ko innugol goddum musi goddo tum faami andi sida yodde terto téléphone ma ok ko gonga ko wadi ko fop acca na fi andi afani min kadi na isa go amel go nyamu wadi piji go no to acha si yoni mi faami donc antigi andi ko ala ko ngadi lang ella mora na doka est-ce que hina goddo pusuma ya arje jalanti fi alla se da yidila acca na yegiten ko feddi ko daren kadi ko fewndi ko do ko naran sirten do go mi faala no andi mi fi on côté long min andi mi la mara ma gigol afami
ka welata lan ɗon ha joni hiɗa weralan ɗon donc sa ari ayni a reconnaissy komi waɗi ko waɗɗa ko nga bonni yomi accane donc mi accante ko on tummin ko minatama sifa ko waɗa ɗo ko wota jaɓu wota waɗu sifa ɗum waɗetake non faala ɗo proposal nde ma ɗo go hunde wotere nde faala kono falɗa andi min mi wolanima kala ko faalaɗa ça fait wolana par ce que fi honɗum sa min jombima komi woni yangade ko fi am ɓeyngol mi woni yanganade a faami komi yarti ɗo ko accitan taw fiyalla acca tan weltina ɓe fiyalla accu fiyalla nan abbo yewten accu yewten taw fijidaɗo nan hebbotu on tu hoore komi yarti ɗo ko fusu ala hakkunde men a faami commandement ala affaire mbandi ala hakkunde meɗen mi wuppantama soki waɗantama yarengantor meɗen yo wow sɓe ka yasi sikka e sava ko wonno min artiran law ɗo kota mbaɗe yara ɗo nena a faami ko ɗum pette addilam ɗo so 3 mois ji ɗin noon feƴƴi ko min makko on tuma laa ɗon en gére ɗum ɗum kadi tum faala ya waɗana siɗa yiɗilam fi allah répéti ko wala ɗo ko par ce que goɗɗum mi nani goɗɗum mi nanani mi innuma ko artirimi ɗo hayɗe udditu noppi maɗe nam ko artirilam ɗo nam commandement fus a watala waɗante a faami mi yaha komi faala mi waɗa komi faala mi acca komi faala mbande ala hakkude meɗen soke simin ni hay hunde ni ko artirilam ɗo kata baabe ngara ɗo biro anande hakkon tuwamaɗo donc si woni mi faami no wawa entre hara no wondiren noon koye wondiro entre hara ko worɓe goreɓe hara kadi ɓe welda e ka nder suudu hein andigo ko min yaa no aja no ɗum ɗon andi mi jaɓata ɗum ɗo marsata yiɗi la waɗanan ɗum no aja an tigi miiji ɗi ko koɗa ɗo ko hajja he anɗa suusiri e dugoy anɗa wawi firtugol min haalnala ɗin haalaji hi awa hoolike a min kadi komi gorko bepperi jon no a haaligi mi fi allah mi jeejima fi allah waɗanan ɗum ɗum to fi allah siɗa yiɗinan ko famɗi wono absettu ɗum ɗo donc falɗa min komi waɗane faale ma nayniɗa yiɗina bien sûr fi allah waɗanan ɗum siɗa yiɗi goɗɗo yiɗidemo kala no way mais ko goɗɗi go hajja hajja acci mi landoma si mi landike ma jaaboɗa lan fi allah a faami si a jaabike lan gasa won noon e ganday kontotoriɗo fewde est ce que ko fi hon ɗum wonɗa e waɗirande ɗum ɗo ko fi hon ɗum kadi haaliranɗa lan ɗi haalaji ɗo drame hekka ko gonga ndi wowlan ka nam simi haalanima gonga mettatama ɗon mettatala nde par ce que ɓenni gonga no mettigoy kono mo fewtitima kadi wi no wolandema gonga haray hay si mettete a tawa ɗum wittike seeɗa tawayla wolande awa yo drame nam daran fotama dittata tigi tigi a jombilan kono a welatala mi faalaka faalaɗuma mi yaalano baaɓe ngan kadi mi faalaka fi affaire dewgal mi faalaka ko woni ko hakkunde musidalngal hakkunde meɗen na probléme mais ka dewgal mi faalaka ma welatala ok hajja joni noon waɗu ɗum ɗon on 3 mois ɗon acceptana ɗum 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 fi allah en finelaɗo eyo way welatala nde fi affaire dewgal welatala mi haali tigi eyo jomumin komi faala fi allah accepte komi innoma ko acca ɗum ɗon hakkunde men hajja min mi nani ko wolɗa ko a woliɗi buy andi wo goɗɗo no wola ha ronka nande mais haalawol gotol on tigi no wowla tawa ko hedduna famande kon fopp a faami ka wonɗon a takkanakilan a mbumana allah a laaɓanilan a fewtilan min mi huɓami hela
mi sikkile kadi hay si hilankani mi kanani ɓuri adnan nan fof fani an kadi le no gasa mi jombirama fiya sikku hara a laba ɓurɗa adnan lan fof an tiga woni koye musida ok hare kono ñaalere non ko kisan mi faala est ce que non famude donc ɗo min koye haalu prion ɗo par ce que ani min mi yiɗa yo wara quoi sagan se waɗa fof ko ɗo watte famodiren ɗo mi sabbo sara o addo jonnulam jonnam buɗɗi yaado ñom c'est tout voilà ko ɗum ɓuri faale kono combien faala tamina faala ko yaɗa 5 kilo non 5 kilo ok problème ala kadi an ko ko mi woma ko addande ko woni arde ko hikka c'est pas le même quoi woni arde ko hikka no moƴƴi ɓuri ɗi passeji a faami ɓaɗo déjà ɗa andi prix wow ɗon ka hikka ɗo ɗon ɓeydike e hams hayno mayno kindi par ce que no woɗe noon gollirde ari tuma fuɗɗike la wiide wondi ɗi garde hikka yarnoɗi na goto mi gaynata ɗum noon ndi par ce que mbiɗa andi kok fof ko kok ka kok fof na kok miɗo seedi mais grand jon ko anti meyoti quoi a faami woni ɗin arde hikka no gassa hendi kadi anti way a samta normal a faami joni noon wo ɗin arde noon andi prix mo on ka aɗi ɗo ɓeydike quoi ini ko hanji mi grand jon ko meyoti ko hendo 95 millions jeeɗu 95 millions fi 5 kilo na gooti a faami joni kindi no sino wattiri ɗitta kolonga en fan ɓeyɗa wattiri ara no woni lamma noon kadi kono woni donc ma yeeyi dépon fone oya fone ata dépon ɗo falla men fo qualité o no ɓurdi moƴƴan fala joni andi konno ɗi baño to mi yoɓa 95 millions kono de den mi yiɗa retardement e programme non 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 ɗum ala hakkude men man de 2 5 kilo timmay hay beru ɗum a ittetake wonde o komi wowi kon addude ɗa no manqude non mi wutaki o mi haala on par ce que cette fois ci on falla sattinande koɗo la yeyde koɗo la yeyde 70 millions 5 kilo cette fois ci ɗon 95 millions fam ko mumma haalande kon faamu kindi explique an o ɗo ko a faama faamu piimo woɗu na minen ɓeydi ko wi watta toon ɓeydi donc so ɓen ɗum ɓeydi menen kam ma menen kam min ɓeyda a faami ko ma men ɓeyda donc tawiɗa faala wakkile ɗon sooda y a pas de problème voilà yoɓi 95 millions kono ko woni toon 5 kilo on ko darti tawɗon haade timmi 10 ɗon ha probléme par ce que mi yiɗa probléme goo dew to wona ɗum a haala o wona ɗon mbiyama 95 millions fuɗɗoren eyi allahuma salli ala mouhammad mi waɓɓi gollirkano par ce que ɗe golle ɗo ɗo ɗa andi ɗa andi on andi business ko business e wiide golle o na baraji nde naɓɓude nder ɗum goni est ce que ɗa faamu ɗo fof men na baraji ade naɓɓude ɗum ɗon ko mbuuɗi on nde gade naɓɓugol e ɗum ɗo piiji ɗin fof koye waɗu donc laaɓa ɗum voilà en waɗata ɗo sakkitori allahuma salli ala mouhammad ɗum ala nder to joni kono huno kon ɗa wadde ko mi wallumen men hen ɗo moƴƴi warnoma jour lenduɗa ko donc ça y a pas de problème buɗɗi mom hendotori joni joni est ce que ɗa fam na ko sattino kono ko wontumi kay zaron koyemi hendo ɗum waɗa ok ande alanan faamude ko woɗe wadde ko fof pa hendo to ka hendoɗa non y a pas de problème min ɗum na ko sattino miɗon nani tawaga ɗum a yaltine ɓuuki ok a feeti kono nodduma ka sambrande